Fulɓe noddaama dow bote kowngal na'i, enta janngirde zamanu e janngirde diina ngam ɓantuki samada pulaaku. Laamiiɗo Muri, Alhaji Abbas Jidda Tafida, waɗi noddaali nden haa faada maako, yaake hoosooɓe habaruuji iga diiwal Gombe yilli mo. O fooɗi hakkiilo Fulɓe dow no zamanu waylitiri. O wi'i, zamanu durol yiilunde saali, nden nden duniyaaru jonta mo janngay sabbintaaki. Hannde ngaynaaka woodi ko warti. Walaa no a riskira bee njawdi jonta, a walaa heedi njawdi ma jooɗata, a walaa geene ɗi nyaamata, a walaa nyamdu ammaa ko a nyaamata. Joomiraawo Allah wi'i o jippini amin leddi, o walli leddi, min taarta leddi ɗo, min ɗaɓita risku maako. Taaruko leddi a ɗaɓita risku Allah ɗo tarɗe tati on. Tardam arande, hanjum ɗum pullo andi. A hoosa koɗɗe ma, a yaha ɗo, a yaha ɗo, a yaha ɗo, a tefa ndiyam, a tefa geene, a tefa ɗo. To ɗiɗa bo ɗum hakkiilo. A laara kala ko a andi ɗo a waɗay a nyaama nafu ma fuu a ekkita. Walaa no watta jonta a riska, ko haa na'i, ko haa njawdi, ko haa ndemri, to a janngay. Ngam may doole kala fullo fuu, kala julɗo fuu, pullo fuu ɗaɓita andal. To andal bo arande ɗum andal munyal, ɗum andal imanaaku. To nden nden maɓɓirde may, hanyum on to en yiɗi jam fa, to doole enen bo en wadda waddooɓe jam. To pullo hande o naatay, o waɗa kidnapping, o wujja, o waɗa ɗo, o waɗa ɗo. To ko yende o wujjay sey ɗum nanga mo. Nden nde ɗum tawa bandiiko bo ɗum nanga o wi'a o gujjo ko na o gujjo. Ngam may kala pullo fuu reena hoore mum, ɗaɓita halal, ɗaɓita gonga, dara dow gonga, Allah reenu en. Haa wakkere maako boo, ardiiɗo hukuuma famara Jalingo, Alhaji Dotto Aminu Jawro Hassan Mafindi, laatuɗo ɗan Buran Shelen, yetti Amna Shelen, Dotto Abdullahi Isa Dason, Laamiɗo Muri, Alhaji Abbas Jidda Tafida, Laamiɗo Gombe, Alhaji Dotto Abubakar Shehu Abubakar tataɓo, enta Laamiɗo Tibati wonɗum Janhoriya Kamaru, Alhaji Mamadu Hadi Barkinɗo. Dow no ɓe sembiɗini bandiraaku caka zuriya Moodibbo Usmanu ɓii Aliyu, enta debbo maako Janaba ɓii Gongon Amna. Dotto Aminu maɓɓi e cawurki waynaaɓe e demooɓe dow ɓe hawta ko'e maɓɓe ngam heɓuki jonde jam. Caka Gombe, Tibati, Shelen, minon pat hunde gotel on. Nden nden bo mamaji amin itti daga Shelen. Hanko Hajjiya Zainabu, hanko danyi Buba Yero, hanko danyi Amma Ruwa, nden nden hanko danyi Hamman Bello. Ɗo waɗi Gombe, Jalingo e Tibati, kowa andi min bandiraaɓe. Bandiraaɓe bo nana bandiraaɓe e laral hunduko ba, bandiraaɓe ɗum i'am. Ayni Gombe, Jalingo be Tibati, asal maɓɓe mamaji amin daga Katambare ɓe ummi. So ngam may wala ko handi min waɗa banda min ɓedda hawtugo hoore, min tabbitina min waɗi ko handi min waɗa ngam min ɓeddina pelle may daraja, ngam ɓikkon warata ɓaawo, hamɓe bo ɓe anda ado nda pelle ɓe iwti on ɗon. Ɓedda yettiki hanko laamiɗo Shelen, Docteur Abdullahi Amna Shelen, nden nden mi yetta bo hanko laamiɗo Gombe, be laamiɗo Muri Alhaji Abbas Jidda Tafida, ngam hokkugo amin baawal, ngam min heɓa min ɓedda ɓattugo, min hawta hoore amin, ngam min waɗa hunde gotel. To haa dow non bo mi yiɗi mi ƴonisira bandiraaɓe amin Fulɓe, min tabbitina min waɗi hunde goo, min jooɗi jam be ummaatoore amin, musamman remooɓe, nden nden bo be waynaaɓe. Ngam sina woodi jonde jam, alal hakika, gabaki goo ko a ardina yeeso maaɗa pat wartan ɗum asar. Ngam may haandi min ɗawtina hoore amin, min tabbitina min ɗabbiki pulaaku. Kamal Hammajo, Koode Radio enta TV International.